Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV abi similla moɗon e roɓɓindu jandeli mon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi hucciɗɗe moɗon onon no yeɓoɓe eɓe ganduɗa saaha foof nani jooɗi ne paɗa roɓɓindu jandeli mon ko fuɗɗorade tan e yafuya retard mo ganduɗa hande en dañi ɗum adi ɗum noon ko laaɓi ganda belani hande Amadou hande toɓo ngo uddi laaɓi ɗi foof toɓo ngo uddi laaɓi ɗi mbani mba Aissata Ndiaye mi salmitima mi salmini kadi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe foof e kuuɓal namdadema tan no mbaɗɗoɗa e tooɓo mbara juwani ha heeɓi koppi tan noon eɗen gandi kadi juwani kono otoji juwi Dakar so tawi tooɓi tan kadi ne laabi ɗi ne kamno seeɗa ɗum jeeyi sababu retard no mbiɗa ni wadden jafnima no fewi ala no mbatten tan sona natande ko tagui en ummade kono kewɗa wiide kala e subaka woni revue de titre noon tigui en garete roɓɓindu jayndeli moɗon puɗɗore ɗen e l'observateur l'Obs ko jayande groupe Futurs Médias jayande ganduɗa nden yalta kala subaka so tawi ala ko faali jayande noon hande haalata koko yewti ko e mayɗo mo ganduɗa ko biteɗo Jacques Diouf mo ganduɗa meɗin ɗo wonde kay hono kolaɗo kuuɓal gomo wiyetengo FAO e nder hen noon Alpha Condé kañum woni hoorejo leydi hono Guinée Conakry kañum tan joni joni o ɓami pellital artirde goski on ɗon ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayande waɗi namdal holko woni hakkude mo ganduɗa ko Alpha Condé e président Macky Sall ko namdal tigui tawategal e nder jayande l'observateur kono ɗum jayande ari ko e sunare nde ganduɗa nde memi kay yoga étudiant ji ɗi ganduɗa ɗi ko ɗo e Dakar goni ko mayɗo mo ganduɗa ko biteɗo Awaka eɗen gandi on ɗon suka kay ko étudiante tigui janggo ko fate banggue hono safar woni médecine e on saaha noon o yani tigui koye 3e étage e wiide jayande nde toon to Wakam ko noon tigui en garete jayande Le Quotidien Le Quotidien haalata koko yewti ko e vote walla mbiyen tan kaldigal gendi to banggue politique leydi men Sénégal jande noon ari koye konguɗi ɓe ganduɗa ɓe ko société civile woni pelle ɗe gona lamiyankoje ɗi ganduɗa hande o ina tawe e nder on ɗon dialogue woni ngal ɗon kaldigal ɓen ɗon noon ɗen ɗon pelle ɗe gona lamiyankoje kañumen tan gaddi yamiroje kewɗe kay e yidde mumen ko yewti koye on ɗon ordonnance mo ganduɗa o koko yewti e dialogue national politique mbiyen dialogue politique tan e kowona ɗum ko to banggue réforme woni yurni to ko fate banggue parrainage ɗum noon kamɓene ɓe gaddi hen ha joni miijoji mabɓe e pewnirgol mabɓe ne tawi e nder jande witende quotidien Le Quotidien Le Témoin o ɗo subaka hande kañum ne yaɓɓi koye gonɗon feela ko yewti ko e yidde ko ganduɗa ko ɗum woni goomuji société civile pelle ɗe gona lawmuyankoje ɗi ganduɗa ɗe kañumen koye munen tan ina gaari ɗo tigui mbiyen ina tawtora ko yewti koye on ɗon dialogue politique ɗen ɗon pelle noon mbi ene wayno hayso tawi kay parrainage o riwta kono kam toɓɓe kewɗe o saaha eɓe jiiɗi membite ko noon kadi ɓe gadda hen jiyanɗe mabɓe ene tawe e nder jande witende Le Témoin caggal Témoin ko Dakar Times jayde Dakar Times oɗo subaka hande kañum ari ko e dossier jaajƴo ko fate banggue ha joni mbiyen wargoji walla piile hani e ko wiyete trafic du drogue kam e guykaji hani heptude rewɓe ko noon kadi e wargoji kala ina tawe e nder jayde Dakar Times kono tan ɗum noon foof jopa ɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe e dongnoɓe Jakarta uji ɗi woni tan on ɗon dossier noon ina tawe tigui hollitama wonde kamɓe ɓen noon dongnoɓe ko wiyete koye Jakartaji ha joni ɗeɗo gueɗe kala ene teska kamɓe ɓuuri wawde wadde ɗum e nder leydi Sénégal o saaha noon hollitama wonde ko hakkillaji kala ene jiiɓi sawabune kay ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ene teska eko yewti eɓe ɓe ganduɗa ko dongnoɓe e Jakarta uji saggal dongnoɓe Jakarta uji paɗen koye enquête kañumne kadi addi ko dossier mbiyen helloyaji ngu udditi eko yewti ko e yimɓeɓe ganduɗa ɓe kala e saaha ina maaya tan e nder ko ganduɗa ko ɗum woni hôpitaux ɗi kono ne kadi mbaɗe e morgue fodde balɗe e bandum tawi bandum en kay garani ƴewde ɗumen on saaha noon tawi jomumen kadi ngala ko wiyete hono carte d'identité e hen sahaji noon ɓen ɗon yimɓe ena jooɗo ha ɓoya tan yamirore ummo dow wiyeɓe birne ɓen ɗon noon e limorɓe tolnima hono temedde jeetato bani adama tuggude hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi 2012 ha yetti nde ɗo hitande nde gonɗen ɗum tigui waɗi noon gareten koye las jayde L'As Quotidien ari ko e dawrugol ko yewti ko e kaldigal walla mbiyen darde ummanino wiyete ko Aïdara Silla kanko tan yinno tigui dogde kaldigal jaam hakkude Omar Sarr e Pape Soppi wiyete ko Abdoulaye Wade ɗum noon ngal ɗon kaldigal walla on ɗon masalaha kay teskama joni joni o ene wayno yuɓɓani tigui sababu o noon ene wayno ko ronki tigui addude ko ganduɗa ko ɗum woni hono kaldigal hani e pamodiral pour ngal lombade hakkude ɓen non wuroɓe ɗiɗi dawrugol
Stade quotidien ko don guddirtene odo subaka hande ko yuti ko e cioftal balli e sad non no jirdon ni wadi tan joni jono ko photo jimbiyen ko nata yimbe tato be non ko gardien de bituji Sénégal nabe woni Gomis Alfred Gomis e Abdoulaye Diallo wondude Edouard Mendy o sahanon holitama tan ne wayno ko course tigi wala mbin ko dandu podondiral tigi woni ko fuddita ngam kay arde wonde numéro 1 ko yuti ko e gardien de but kippo ngen diju leydi men Sénégal gasi halawi ci raysat non tigi jande stade uddata robindu jande limeden ngarene gede rendo wala fait divers amadou hande non gede rendo ari tan koy losko enquête wadi faade be ganduda yete ina nawe hôpitaux di be ganda be wasbe pittali mumen taw natti yide koriji mumen dum non timme temedde jeetato yimbe be ganda gila hitande 2012 ha do tolni den do yete be ganda be ngubbayama taw koriji mo be ganda ka ha joni taw hade be non tawata ko be moftama ko boye nder hôpitaux ji kono koriji mo be jiya ka nde losko wada non yajnya seeda e gal don bangal kanko do mo ganda woni oustaz Mohamed Gueye o wi o haali ko way non wiide tan yimbe fodbe ni fof e ubama gila hitande 2012 ha joni Amadou e nder hôpitaux ji di ko hunde hawnide Aissat ene tawe hen non ko no jirumi ko to bangi ko wite négligence woni tan welsindare yoga yimbe sabu dum do mit sikki ko jayande wi ene wayno ko yimbe ganda be hakkillaji munen kewani hewbe sankade hôpitaux di ko non kade yimbe ganda ene bari accident tawi galda e carte d'identité dum woni ko wite carte d'identité nafoore mudum wadi fayida sabu mayde hebtoto so mayde joni non ngam ko reyi jowmen ganda odo sankima alay sago dum non ko carte d'identité way dum joni ha joni hebde kono dum ko kadi kulhuli godde di ene wayno ko yimbe be ni so neddo hattima bandum normalement foti ko dogande hôpitaux ji dogana police dogana ko ganda ko nokkude gandadi ene kewi tigi joni ene wayno moftude yimbe ko non tigi be ganduda yete hakkillaji muyen kewani be do ko be ganda yete mbadi accident ji hade yettinede hôpital sanko walla nawe ha hôpital ni sanko tawa carte d'identité tawa kay mumen koriji mumen ni alla andi so jeewoyani walla jilima tawa yettake hôpitaux ji dum don fof ko ganda ne wawi wonde sabo hewbe hande ina jodo ina jilo koriji mumen jalti ko futuro walla jalti ko subaka law walla gila dawi jippaki artani aneni wiye mataw ko dannido mataw ko dogdo mataw wondo naati tawani koy hôpital woni ina leli ton andado woni walla docteur ebe nani mofti dum e morgue ganda holto koriji mum goni dum don fof nani hôpitaux ji hande hewbe ne jaha hôpital jiyata wonbe ganduda yete kebata ni yettoyade ton Amadou ko mataw tan ko burde daranade tan surtout be ganda haggilaji mumen gala Amadou surtout Aissat phénomène goddo kadi ko be ganda nan e hôpitaux di ko woni police ji hen saji tawi neddo arini yilo be daro tan bima on ala do walla be berlo gisma be e liste yimbe majjubbe be ndara seeda tan be jewto be jegam bima on ala do tawi kadi on nan don dum woni jom jokke jilaw goddo kadi wadi responsabilité woni wayno ko renda nana e enen beedo yimbe civil en nana kadi aussi kambe be ganda ko ardi hôpitaux di nana kadi aussi e police di fonnobe darade ha balle yimbe be mbaawa yitude bandu men e ko buri yawde e yaccade ko heddi ko limor hulbinide sabu do tan 2012 duubi jeedidi joni fodde temedde jeetato neddo nan ngubba tawi bandu men jiaka walla kadi kureji munen ganda hunde hulbininde wonbe ganda kadi ciusa yettoyade morgue ji sabu miijanaki ni bandu men wasa pittali mumen be ciusata so miijomo be yehi ton ni be biyata ko yo Allah dandube bandirabe ko dum wonno ko min gaddanno mon hande robindu jayndeli modon hande subaka odo ko tuttude won aadi tan jango so Allahu lamdo jabi oron jaaduno e bani mon debay sata jayni yanno e Amadou Moussa an henno e tiagal caméra wo ko Ndeye Fatou équipe mudum Allah jaara mon jaarama